musibbe teddu be hedi beranda be ngurdam yibi yankobe tito TV en gati e Kabaruuji men lamdo leedi ndi president Macky Sall o andini yimbe be de o wonata candidat e election gaji 2024 dum non ko Emmanuel Macron president of France ko on woni mo halani dum odon information de ko François Gossier Pasquette toti kanko lamdo leedi ndi Macky Sall o mo andina de o yidi ardinde e election gaji dido payadi 2024 ko on mo gandanda hore ma mo wadi premier ministre actuellement o non ona hay goto so ona Amadou Ba o de o dacitta héritage leydi ndi hay goto majani election gaji 2024 yi heddi hen ko lebbi sappo e joyi yimbe be fodi ko yewibe goddol e darodo saha goto fof en wi wonde president o mbele en jogori ha joni jeede election gaji 2024 don wala ala jogarani jeede hen ina wayno kam odo information umrien ko tonto France ko kadon haladi o nyumani president Macron dum non wiide wonde kanko o jeetake election gaji 2024 kono non o mo gandanda hore mako kanyum woni premier ministre Ahmed Ba ko kanyum o wadata candidat election ngaji 2024 diwan mo tamba kunda won bis goto gumotono don en afay ga hen e Dakar ko kanyum bokkondiri e 7 place e route nationale mo numero 11 sorti mo gandanda hore ma biyetedo sinchu malen e der commune mo gandanda hore ma hakkunde mum e tamba kunda ko 20 km e der wodon 7 place non ene wayno kambe fof be basi en pitali mabbe gendarmerie e sapor pompier fof ene wonno don ngam yidde dandude pitali wonnobe e der wodon bis kono non ene wayno bilan o heewi ne feewi sabu dum be bi wonde ma won sappo e nay neddo mbasi hen pitali mumen e demgalam equipe mo tito de TV kala ene nyaagonobe geno ne yurmotobe yafotobe harnabe aljanna yo malaikaaji mo jabbobe o resma be findirmo o resagal ma be findirko be dacci Ahmed Aïdara maire mo Guédiawaye e der wodo saha o dartini kala situation umoronodo e der mairie o ne fay e wa Guédiawaye football club Estad mu Ibrahima Boy eden gandi ko maire gonnodo do no woni Aliou Sall ko kanyum totunobe dum Ahmed Aïdara de wi sabi dum ko maire gondo e odon diwano ala koppareje de totibe be sabi de kanko maire mo Guédiawaye Ahmed Aïdara o totibe dele na be bawato ummade ton le 1er octobre e odon Estad habe bada renouveler accord mabbe kambe mairie o e wa Guédiawaye football club be nanondire e Kongol Lat Diop ko kanyum woni president Guédiawaye football club wi wonde kambe be jabata dum ne tawno Ahmed Aïdara ko yidi wadde ko o yidi ko heftude Estad odon e juude mabbe kanko Lat Diop de o mona andina yimbe be kala ne Ahmed Aïdara heftodon e juude mabbe mabbe porte dum plainte ko ardi e be kuccite jayni yankobe leedi ndi e alkamiso odo diwan Sigi Thior won lana yahannoka tonto diwan Ilol nana kanon ene wayno ka yuwi e be gandine yimbe wonnobe ka don lana ene wayno ko tonto etta me ngumino be jahanno ko yeboyde lamba ko dende lana ka yuwi wonnobe ka don lana de ene wayno yimbe tato chankima hen Binta Jata Kreze Jata e wondude Sophie Jata ko betato de mbatini sankade e jugol ka don lana Nafisatu Jeju barado tonto Liberté 5 ina wayno lawol artiya ciagal no be manno subsene wonde ko jomgalle makko warimo rapporode holliri wonde kanko Nafisatu ko badado pendre e dow plafond he sabu kanko o wana neddo njol hawo o wawa ƴettude 16 o wada hore makko pendre e der odon a plafond be kolliti dal wana kanko habiton hore makko be kolliti kadi chomcidi o bornodi ko ardi o mo wasa fitandu makko hay goto iyani dum hay goto anda do woni gedal gongal dimmal ngal ne dadi be ngari de tawi mo mo borni soutien gorso e kilote be kolliri kadi wonde so tawi Nafisatu ko jampe yinno ha joni wartorade dum non hade mum mayde ene wayno jom galle mum mo waddani don do o wonno do tawata tan ko tini ha yaltinamo e odon war hore ko jogori nanude jom galle makko e der odon tuuki duna ne tawno koddido mabbe goto wi wonde ko boyani ko ene wayno jom galle makko e hore mum ene dugde e makko ene wada mo menacer o mo wiya Nafisatu so tawi wonde nananimo mo fi dum hawo o yobo fitandu mum dum non ko koddido andini dum dadi bebe payene goddum tonto diwan moroso do nyebe be pawi jungu mumen ko buri milliards francs CFA biyeji euro e dollar dum non tawa ko ressortissant ji didi mauritaninaabe ine jewo holle nandiri de don koporeje biyeji dibe joginodi de tolninoma e 100 millions
millions francs CFA. Et 200 000 dollars. Tolni koy 120 millions mo francs CFA. Sentoum nima et le quotidien. Kambe touma bebede ebe no ton to diwan mo Saint-Louis ebe paritan pour huchindir de procureur de la République. Kononon ene wene dadi bebe parani ender de don gede ebe ne yewa ebe mbit holi jokundir de ebe don belebe pawe men jude. O de ko barto hore mumton to honno do honno koy immeuble njuga kebe. Be kalani inde mako kono non ko conseil spécial du médiateur de la République pour le commerce ko tagi non o hani do ngurdam mako hay goto anda kono non sete en tumnima e senewe e be labbitina wonde o don bartido de o mo jogi debbo e sukabe tato o nati ko der suudu mako uddi kono non on mo gandanda horma kanyodi ballido mo badjoto no do mo yo yaltu e ko yidi wadde ko dum non watindi ko fiido dum kural e buhal don tan o jetti pistole o felli hore mo e der dum don non ena wayno enquête udditama be jeewo wonde hol ko tagi waju o wartade ibrahima djouf o wonno ko modu tonto Espagne o jogino ko dubi nogas edidi kanko Ibrahima de o ligorno ko e ngesa raisin gile 2 janvier ko reji mako bayri fawde mako yitare kanko Ibrahima tagal no waynino frère mako o widum wonde o ma yahato patron mako biyetedo Jeunesse Vicente ngam yumna yaade kalis mako ne tawno e der odon saha o yino ko daccude liggey odon gile den faade joni de hay goto yiani mo kono non e der odo saha ino wayno lawol udditi enquête mum ha faay jungo on mo ganna dawrma kanyoni patron mako gonodo om d'affaires tonto diwan mo Espagne biyetedo Jeunesse Vicente sentum ni ma ha jonuti itidon odo kabaru e be gandina en Ibrahima Diouf odon wana neddo gadido wadde disparaître e der odon société sabu won malien goto kanyum ne kadi ligoto no hen ne yano wonde wi wonde Jeunesse yo beydan dum salaire mum ko gilanden non no koreji mum bayri yidu dum ko buri hawnade e gede de hay sinu tawi police wonde andi be don dido kambe kala be ngurani kono non ronkama andede ha joni holdo goskiji mabbe goni tiagal no fawa jungo kanko homme d'affaires odon espagnol ligintunodo Ibrahima Diouf e wondude tidiane Koulibaly o jaggirade ko exploitation de travail sen pamitan ha fere war horende ko be wadbe dum écarté ko dum de hawi famiji didi didon sen ngarti e gor jigen mo gandanda hore ma mo be jinno ubbude tonto diwan mo Touba e der genale mabbe bakde be kalani inde de kono inde de fudri ko i yettode de ko tal o jibina ko 1977 tiagal no sanki do hen e Dakar ko nden de koreji makko jinno jettude mo njaha ubbayamo tonto diwan mo Touba e der dum do de ben be gandanda hore ma ko kanyimi woni renobe armer bak ni mukhadimatul khidma be kebi appel tottudo be information ko fewte on tiankido jidado ubbedo ton to armel Touba andini be wonde o don garowo de ko debbati gorkati dum non be jidi ko ubbude mo ton ne goski ki ari de ko nden mukhadimatul khidma wadi enquête mum be gandi wonde ko kidon goski be biyetono ko don don de be badi renvoyer kidon goski be bi koreji on tiankido de kala do be bawi nawdo be jabe gubbu yam ton kono wana e der armel Touba o collectif des féministes du Sénégal be darima ngam jagundirde juude e meedi juude aja charay jawwa ngam courage mo jogi o wade de viol ruto wada dum denoncer be gandinimo de woto hul woto fay woto dir yo rew e hunende ha hunende rewne lawol sabu kambe fof de be ngi tiagal no yalti o hali kadon hala gila den fewdu juune o dañani jam e bene yattomo e bene kudamo e bene mbiyamo e gina ngitta hirgeji tuma be pawdume do mo collectif o don de ya kambe kala e bene jagundiri be bi wonde yo justice wat ko foti wadde ko kadi yo ajjo kala ko gandanda hore ma ena andi ko dum woni fodde biddo leydi ndi wadana dum dum don be mbasa tan hedde bange goto be gaccha bange keddido sabu dum a ja charay jawwa ene sohli wallede ene sodi kadi daranede ene sohli simbinede sabu ko chukalel kambe non be gaccata a ja charay jawwa yewe kanyum tan goto dum non be pari pour wallude dum jusqu'au bout hande gongo o feñi fof hakunde Kaliphone Sall e Gabrielle Kane hakunde mabbe ne herji e der odo saha gile hechenki fewdu joni e bene berlondira kaaji bang yo bang e der réseaux sociaux he kanko Kaliphone no invite no mo tonto wol fajiri émission biredo blanche ngam yidde labinde hore makko o mo wada explication ne problème makko hakunde e makko e aja charay jaw yarini o wi wonde aja charay jaw ko neddo mojjo kono kadi ko les bien e der odon explication de ene wayno émission odon be jokkitani dum ha gasi sabu direct
directeur programme ko kany wadi signalé ngam be kuppa odon émission sabu e dar odon émission be ji wonde ko kanko Kaliphone o mo jettuno konguli ciofdi o fawi dum e dow keci ajaacare jaw kadi o hadane makko tan ne tawno koreji ajaacare jaw e avocatji mum fof Kaliphone wonno ko fawde mum halaluji bondi wasde mo jokkide odon émission kanko Kaliphone ina wayno o mo tumi hen o mo ganda dawar ma kany woni Gabrielle kan sabu wi wonde o yaltinani hen Gabrielle e ko kewi ton to walfajiri ciagal dum non kanko Kaliphone o wadi Gabrielle monansi o wi wonde o Gabrielle yalte gede makko ne fotirno o wi so tawi Gabrielle wadda kimo mo wat explosé dil Gabrielle gondo hakkunde mum e Adjisar kadi e der Senegal hay goto yejjitani hakkunde makko e Gabrielle kan de rono ko kambe jagundirno jungo ngam wallude Adjisar e chadele de woni de o wi so tawi Gabrielle kan yaltane gede makko mo andin Senegaleji di holi gondo Gabrielle kan e peje de be pewji kanko e Adjisar ngam bondude aduna Ousmane Sonko baynias makki gassi wala futa tampi o mono andina yimbe be wonde sepp mongo koko jogori wadde aljuma le 30 septembre 2022 tonto place de la nation rompoy mo besiao a partir de 15h dum non sabi ngodon seppo ko yidde wadde libérer les détenus politiciens jagabe be ngandura jagira tan ko sababu ne politique ko eno cheikh oumar diagnen ko eno abdou karim khourum haqen ha e ko nandi hen dum non mo nodda dendangal population sénégal ne arata ngam wawde sembinde be do habbe bawo yaltinede ko buri yawde e yaciade ne tawno wona ton woni place mabbe ndrabe musibe tedube hedi be ko dido Kabaruuji ngarno do e der titonde tv dum non ha gongol kongol wonta gongol elawol gongol nyaago mbajire e bawdon wasra dum bongol ne tawno halde ha jofno jamane en jati on jaraama.